Hande pour la première fois galle miñiraɗo ABDOULAYE DAOUDA DIALLO mo caggal welede Allah e welede hoorejo leydi Sénégal président Macky Sall waɗimo mawɗo conseil économique et social et environnemental. Conseil économique et social et environnemental jeeya koye ko mbiyata ko e calɗi leydi ndi institution ngaji leydi ndi kañum woni presque troisième eɗen mbawi wiide caggal présidence de la République, président Assemblée nationale, président au conseil des collectivités territoriales, ko président du conseil économique et social. Ko ɗum teddungal mangal ɗo hoorejo leydi suɓotoma ya ardo dental bangal noon to foti miijeede e kala ko fewti e gurdam leydi e taaridi leydi. Ewa ɗum ko heen ene jeeya ko addimi ɗo ɓi Fuutanke jeeyaɗo e département de Podor, jeeyaɗo e reedu Fouta halfine ko foti noon. Ɗum somi tini ɗum mi tini kadi ne oɗo Aboubacry Diallo, honorable député joɗannoɗo Sénégal naaɓe to dowlaji dentuɗi Amérique e diwan muɗum ko musidɗo kadi ko mawnum Abdoulaye Daouda. Sibabude ɗum ɗon fof addimi ɗo hande duwanadeɓe nde Allah wallatamo o jogoro jaam ko halfina ko. Abdoulaye dey o mojjiya hande e koode ɗe Fuutankoɓe ɗe Sénégal naɓe mbawi wiide so tawi Allah waɗi gurdam waɗi suturaji aha janggo walla ɓaawo janggo omo jogui gueɗal ngal o wawi dognude leydi he. Mi wawi wiide ko ɗo ha ɗoyta mais omo jogui needi muɗum teere mum e kadine koɓe mbiyata ko loyauté, c'est à dire jabde jogade jotodiral gondugal e nunɗal. Voilà ko ɗum ɗo addimi ɗo jeeyedemi to Dungour Alpha e nder région de Matam wonde mi ɗanniyanke to leydi France depuis ko ɓooyi e so tawi dental bangal no conseil économique et social ɗo miccete gurdam leydi e tarini muɗum eywa ene waɗɗi mi ara ɗo hen salmindemo rendude makko weltare e duwanademo e yettude kadine musidɗo Aboubacry Diallo mo hoolare hewɓe goni e muɗum e nder ɗanniyankoɓe. Seydi Ba ko ɗum ɗo addimi ɗo hen. Seydi Dem min jettimo min jarnima. Merci. Bisimilla odramo caggal salminago innitoɗa. E caggal nde jettuɗen Allah julɗen e nuraɗo makko sallllahu alayhi wa sallam. Min mbiyetemi ko Aboubacry Diallo, jeyami ko wuuro men wiye Bokki Dialluɓe, kono gonnomi ko député to département Amérique Océanie. Ɗum noon honorable Mamadou Abdoulaye Deme haaldini tan ko yettere Allah no feewi oɗo ñalawma hannde. Oɗo ñalawma noon o ñalawmaji ko ñalawma e ñalawmaji, sabu ko ñalawma mo ganduɗa passation service ono miñi men Abdoulaye Daouda Diallo no waɗanno hannde en tant que président du conseil économique social et environnemental. Allah walli men noon passation yaari no jiɗirɗen ni te kadi no honorable wiiri ni ko yettere Allah no feewi. Nde wonno Abdoulaye Daouda ko gonga ko miñam kono minen presque jijji miɗe andi kanko woni holon kadi mbiɗe andi no waye président de la république. Abdoulaye Daouda kañum koko président wi tan kala ko wi ko ɗum wi, kala ko wiyani ɗum wiyani ɗum ɗon. Donc ɗum waɗi oɗo nomination mbaɗon yam bettani ɗum par ce que loyauté ko haalɗo joni ko e no ɓoydire président o haali ɗum nane nde waɗat passation presque 27 ans mo wonde mawɗo leydi ndi aɗa nden haydara kewama. Donc ɗum ɗon fof so waɗi ha ari ɗo hande président hoolimomo waɗimo président conseil économique social et environnemental, ɗum ɗon ko yettere Allah no feewi. Te kadi fulɓe fof kadi jettat hen Allah nde wonno ko reedu Fouta ndu fof hande yiitu hoore mum e oɗo nomination. Ɗum ɗon noon kanko Abdoulaye Daouda en ñagantomo vraiment oɗo charge mo totta yo Allah wallumo rondade ɗum ɗon weeɓani. Mais miɗe andi compétence makko
e gandal makko e kanko yidde Sénégal mo waten liggey mo ganduɗa o liggey moƴƴo wona ɗum ɗon noon enen e ñagontomo tan e kadi bismade mon ɗo e galle oɗo galle ko galle men galle Abdoulaye Daouda ɗo joom suudu makko premiére dame woni Marème Ba ko sehil ko musidɗo ko fofam donc ko yettere Allah no fewi oɗo ñalawma en tout cas Abdoulaye annene Mamadou Abdoulaye a jarama no fewi nde wonno ko mbiɗon makko ko noon tan way ko jendiyanke c'est quelqu'un qui communique beaucoup et qui communique bien ɗum waɗi kala débat mo ummini yimɓeɓe ne kewi hen haalde kala ko haali yimɓe ne kewi hen wattude hakkille ɗum noon mbaɗo ni en jettanmo ñaganen Allah juutde balɗe moƴƴini battane kanko min gandodiri ko à l'assemblée et presque fin législature o waɗi remplacé ko sehil amen Amadou Gadiaga kañum wonno député o Allah nawti ɗum to jomum o ara o lomti kono nde o ari o lomti nde o sofnani kankone o ari minen ɓe fof andodiri amen en tout cas ko neɗɗo moƴƴo ko confident kadi ko neɗɗo mo kaldami ko heewi ko faate gueɗe leydi ɗum noon Allah jarama a jarama vraiment mon frère kadi ko garɗa ɗo ko weeli min no fewi Ablaye haali ɗo joni aɗa haala o wi an woni ene makko mi anda de 2 jours walla kanko woni ene ma de 2 jours donc ɗum fof firti ko gandal ngal angal ɗo heddino tan ko wasno yidde ɗum noon eɗen ñaago Allah tan yo ɗum juut enen ɓe fof ken gotum yo Allah waɗanen moƴƴere ya honma Allah haga assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh e men ko eko fada e men ko to banggue mission o e conseil ji ɗi fof Allah waɗen sutura Allah walla min mbaɗa remplir mission o inchallahu rabbi mi haalniɓe ko golle ɗe ko mawɗe kono noon kala ko foti waɗede hen to banggue en tout cas institution inchallah e ballal président Macky Sall maɓe mbattu hen beele ma hunde nde e rew lawol ɗum tan jinno wiide pour le moment mi salmini fof mi yetti bandiraɓe arɓe ɗo tawede passation o soko Allah settini cérémonie officiel mi yiiɗani dille baɗi ni kono noon ala ko mbawmi hen en tout cas mbiɗa yettaɓe kamɓe fof e garagal mabɓe ɓe jarama no fewi on jarama onon fof yo Allah teddi noon merci beaucoup jarama merci beaucoup merci